tare bibbe fulbe andu diine maada fedde heblo sukabe afrika takkusan yoni to jomande jeeri to jomande waalo to marde jeeri to marda waalo to kogga to ceenela sakobe to sincan sincu dañbe to jabali dube to beeli cowi to dara halaybe ko on takkusan juulan ha e nder galle ceerno Mamadou Waddu to cité asagna ha to galle ceerno Madani Tall to Dakar ko taari dum kala en jiyaay gardini kabaruji men to leydi Mauritanie to falde Tazias ton ko asannobe kange wonnobe e ndara woyndu men tato mbasi pittali men ha joni nder leydi Mauritanie ton nakshode taska kay gira darode lewru korka faade o saha joni ko pelle sukabe fodde capande joyi suka kene buro kanyumen tigi jogi jaaseji men labbi men cabbi men sonno 9h jamma joni fayi wen doga ene bada janguji men e kala mo be potti e ndara lede hem to leydi Sénégal ma en kala ko faate 6e édition woni tigi lawol battu yo lawol jeegbi wol ko faate bura welde e bura sellude ko jangata qur'ana bodo e ndara leydi Sénégal to Dakar hollirama hitande hikkade non kala kebdo polgu woni gondo premier ene heba 20 millions wondude biye makka taw ko jeenari muduma to leydi Mali jam duumido sifama hakkunde pelle cebbitide hakkunde mabbe dozo en tawtebe ndara falde farabugu to leydi Côte d'Ivoire ma en kala holko hadi kay rambagbo inshallah bele gude artude ndara leydi mumena to leydi Tchad aseda hanki o sanga 15h30 fuddima perbondiral gadnal taw ko to bange leydi woni tigi guerre terrestre hakkunde be don wietebe robelen tawtebe to rewo leydi ndi hakkunde mum e dadibe Idrissa Déby itno bismillah mon ketki hotondirte joni jañoden Docteur Mamadou Ban ko wittiyanke ledde ko safriyanke safaruji fina tawa Docteur Mamadou Ban ko safriyanke safaruji fina tawa kumpitido golle mum nundudo labado golle de malado woni Docteur Mamadou Ban Mahmoudou Ban ina safara fiji kewji de jida cirol omo safra kista fibroma ndogam sita rewbe ronkobe sowade rewbe be darotake wondube ellaaji musuji e ellaaji di debani lawol kala omo safra wondube diabète tension asthme hémorroïde jaltowo enato kala Docteur Mamadou Ban safra wondube keceji musoje e kaydi musoje wondube bandu jakkoru e koyde guloje kala e bandu wuluru omo safra jomumen ha jito koye men hano hanirtini Docteur Mamadou Ban ko neddo hande mo Allah lubiri gandalla ni wido laabado golle mum tawatedo nyalawma hande o e nder wuro men wiitengo Asde Balla to Asde Balla non o holli tigi ma wondon hande do yontere timmunde hande maya so yontere nde mayi non maw gumudon o fatat leydi Mauritanie Docteur Mouhamadou Ban non kala jiddo do ko buri do labde mbatta ko numéro makko téléphone numéro makko WhatsApp ko leydi Sénégal mbatta ko 00 221 77 35 77 353 48 10 bidem 77 353 48 10 ko woni numéro makko leydi Sénégal kanyum kadi woni WhatsApp makko so tawi non ko to leydi Mauritanie kala jiddo hebdemo mbatta ko 00 222 ko indicatif leydi Mauritanie mbada 49 58 01 05 Docteur Mamadou Ban comme Allah lubiri hande gandal dum nan badden dando faade makko bela hirna na bela yoro mi jafta e bela ayo bela yoro mi dani bela ayo bela mi dañi bela ko batake ummorade e Docteur Djibiso le grand guérisseur Docteur Djibiso ko witti yanke ledde safri yanke safruji fina tawa Docteur Djibiso kollabdo redu malado woni
docteur Djibiso ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra kiste fibrom ndogam sita rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe ha wonduɓe e ellaji ɗin ndewani lawol kala docteur Djibiso ene safra worɓe fiɗaɓe ustoraɓe goragu omo safra wonduɓe asmo tension diabète keeceje e koyɗe musoje kala docteur Djibiso ine andina dendagal kilineɓe mum waha tintinone e Mauritanie naɓe wonde base makko keso mo uddinoto maqama e oɗo saaha joni base o eggini ɗum o nawti ɗum to Bakel ha lewru korka ndumaya mawa artude leydi Mauritanie ha no hannirta ni on base ñalawma hande o mbiɗen tawe to Bakel e leggal bitegal aslem sara boulangerie moɓe mbiyata Bakore so tawi a ari a yettima boulangerie Bakore kala mon namdeɗa holtoni cabinet docteur Djibiso le grand guérisseur ma holle le grand guérisseur docteur Djibiso ene andina dendagal kiline makko base makko ha joni dito Dakar base makko kadi nan to kidira ñalawma hande o non ha wona balle omo tawe to base makko keso tawateɗo to Bakel le grand guérisseur docteur Djibiso ne andina yimɓe kadi so ɓooyi so ummimata Bakel fati kidira heddoto base Bakel o ko musidɗo makko almudo makko miñi ko biteɗo makki ɓam ko laaɓaɗo golle bawɗo gadduɗo leɗɗe le grand guérisseur docteur Djibiso ne andina dendagal kileneɓe mum kala jiɗɗo ɗo ko ɓuuri labde mbatta ko 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 85 72 47 walla mbaɗa numéro makko WhatsApp ko 00 223 70 85 72 47 docteur Djibiso ene wiya on safroyade ɓuuri safroyede kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo sappo e jeetati lewru seeto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho kabaruji men e ɗemgal pular e habrirde he ko musidɗo mon sehdi mon Ghali Abouba to karallagal to ko miñi men sehdi men Saydou Abouba hono no mbiru enen gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie pudorɗen jagorɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aade kañum e gollidiɓe mum ɓe kolliri tigui aseta hanki o wonde e nder waktuji nogas e cakkitiɗi ko temedde jeetati capanɗe jeeɗiɗo e yimɓe ɗiɗo kolkisono taw ko tumanoɓe ƴa taw gondani e mborosa coronavirus e nder holkiso he noon hen sappo e jeetati tawaɓe jaati ko fiɗaɓe ɓe kolliri kadi nder ɓe cellanoɓe hen jeegomo kepti cellal mumen ha no hannirta ni hay neɗɗo goto noon ala mo rafi o yooɓi fittade mum ñalawma hanki o mbiɗen ñalawma hanki o ko yimɓe jeeɗiɗo kepti cellal mumeɗen sappo e jeetato kawri ala dial hay sappo e jeetato sappo e jeetato tawamen gondi e mboroso yimɓe jeeɗiɗo kepti cellal mumen ha no hannirta ni hay neɗɗo goto ala mo rafi o yooɓi fittade mum ñalawma hanki o siftinde on noon tuggi kay kene wona hande balle capanɗe nayyi e nayyi e nder jokri leydi Mauritanie kala dendagal ɓe rafi o yooɓi pittali men kamɓe kala koɓe sappo e tato neɗɗo ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie jagorɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate jangde ñalawma aseta hanki o ɓaƴini ko fate résultat ji guel ɗon kawguel guel ɓe mbiyata baccalauréat taw ko bac blanc ɗum noon ko ñalawma hanki o ɗum yalti ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jen ha to falde tasias ñande aljuma ɓennuɗo ɗo ko yimɓe tato asannoɓe kanŋe e nder nokku tasias o nokku noon ɓe innir ɗum ko legal ngal ɓe mbiyata tafrak zene mbiyata nokku ko tafrak zena e saaha kay ɓe gonno e nder ndu no woyde lugguinɗude feewi eɓe ciggo on kanŋe ko ɗon tigui ɓe kuɓɓi toon jengue eno ɓe kuɓɓi toon jengue noon Allah e curkiki ɓe keeɓi ko wiyete asphyxie ɓe donki fofde ko ɗum yooɓi pittali mabɓe tata foof mbasi hen pittali mumen ɓayini kabaru o noon ko blogueur goto Mauritanajo dowɗum no feewi biteɗo Ishaga Alfaroug ko on ɓayini tigui oɗon kabaru ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen dadiɓe faggudu woni tigui koninkoɓe faggudu da woni douane ɓe leydi Mauritanie ɓe koliri tigui wonde ɓe pawi juuɗe mabɓe e marchandise kewɗo taw ko marchandise uji contre médicament ji ko leddi médicament ji ɗi contrefaçon woni ɗi ndewani lawol ɗum noon ɓe nangui ɗum on ɗina marchandise noon ummino koto nder leydi Mali caggal nde ɓe keeɓi ɗiɗon marchandise ne mbatte juuɗe e laamu ko ɗon tigui procureur général au près du tribunal
tribunal régional mo wilaya mo hoddela garbi ardima fati duppugol oɗon marchandise woni ko wiyete incinération ɓe duppi ɗum noon tawa kadi ɗum duppa ko nder tarinde ladde nder tarinde wuuro wiyetego kukki zemama kukki zemam noon ene tawe tigui e nder kukki zemam noon ene tawe tigui e nder mo qaddamo ko benni marchandise o noon marchandise o ɓe kolliri tigui ma won fodde tonnuji ɗiɗi taw ko faux médicament ji woni médicament ji ɗi moƴƴani ɗi happu men gasi walla depuis ko médicament ji ɗi ndewani lawol ene tawtora noon incinération woni duppugol ngol ene tawtora ɗum akima e médecin chef wondude e directeur régional mo douane falde nde kala mbawi tawtorede oɗon opération ko fati duppugol ɗiɗon marchandise uji ɗi ndewani lawol ha joni ko leydi Mauritanie keddilen jeen ha to Brakna ko accident mustu noon taw ko accident lawol kañum waɗi e nder falde Brakna aseda hanki o sappo e jeeɗiɗi lewru setto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho accident o noon waɗi tikkoto mbiyata PK 55 sara ɓoggue e nder région mo Brakna waɗi noon mayɓe ɗiɗo yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumen kadi waɗi barmuɓe hewɓe no fewi ko chauffeur auto noon taw ko auto projet auto mo mbiyata projet régional de renforcement des systèmes de surveillance des maladies en Afrique de l'Ouest woni mo mbiyata projet REDIS ko on auto tigui chauffeur muɗum perdi contrôle auto yani ha mubbi no fewi ɗum noon waɗi yimɓe ɗiɗo wasɓe hen pittali mumen yimɓe hewɓe kadi barmi hen e nder gañiɓe hen noon hollirama tigui e kawisaji Allah waɗi hen taw keeɓi tan ko gañande kakkiniɗe no fewi jolno e auto o noon ko yimɓe taw ko gollotoɓe e projet wondude e koreji mumen hollirama werla o ummino koto kay hayɗi ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie jagoɗɗo leydi ndi kalfinare ko fati diine e jangde lasli o ɓayini ta alluwal makko ko fati kay e oɗo ñalawma hande waktuji taw ko waktuji ɗi waktuji poɗɗi humti taƴede woni ko fati e kumtari foti ƴettede yarede kay e nder leydi Mauritanie ɗum noon ɓe kolleri e nder Nouakchott e ha e yoga e capital uji régional uji kala o ɓayini ko fati e ngallon alluwal woni tigui tableau ko fati e ɗiɗon waktuji o holliri noon ko wayno nder ngoɗo ko wayno nder oɗo région ko wayno nder oɗo région taw ko région biyeteɗon e nder oɗo hoddela harbi e nder to nema noon donc 18h47 koni woni 6h47 ko nen tigui woni waktu mo yimɓe kumtoto so tawi noon ko ayyune tawi nder hoddela harbi toon ko 18h56 woni 6h56 tawi ko asebare tawi nder kiifa toon ko 19h04 minutes woni soter kikiɗe tawi fayi mintaji nayyi so tawi ko gorgol ne woni kay haydi toon noon ko 19h12 minutes woni waktu jeeɗiɓi tawi fayi waktu fayi mintaji sappo e ɗiɗi so tawi ko Brakna en tawi tigui nder e legge woni lamorgo muɗum toon noon ko waktu 19h14 minutes so tawi ko Trarza ene tawi toon e Rosso woni tigui toon waktu jamiraɗo yo humte oɗo saahaji noon ko 19h21 minutes so tawi ko Adrara e nder Atara ko waktu ɗon ko 19h14 minutes so tawi ko Daklet Nouadhibou e nder Nouadhibou toon noon ko toon noon waktu jamiraɗo yo yimɓe kumto ko 19h30 minutes so tawi ko Taga woni tig zigza toon noon ko 19h05 minutes so tawi ko Guidimaga woni Sehil Babi e ko taari ɗum ko 19h05 minutes so tawi ko Trizemour e Zoyrata toon noon ko 19h13 minutes so tawi ko Enchiri woni Agzouz toon ko 19h18 minutes so tawi ko Nouakchott noon e nder Nouakchott kala ko wayno Nouakchott banggue hirnangue banggue funnague e to banggue rewo kala ko 19h23 minutes woni waktu jamiraɗo yo humte oɗo saaha joni ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie e nder leydi mo nder Nouakchott ene teska tigui e oɗo saaha joni nder leeɗe ko wayno leegal Elmina e leegal Chebkha ene teska leegal Chebkha ene teska tigui oɗo saaha joni bandiyagal e nden ka e kiselle manki toon no fewi bandiyagal ne ɓeydi toon no fewi ha tengti kay ko lewru korka ndu dari ko mani wiye ɓe ɗiɗon bandiji ɓe keblino tan banno ko ha lewru korka ndu fuɗɗo nde ɓe mbaɗa ɗeɗon casiyagal taw kadi ngal ɗo casiyagal ngal ɓe jolni oɗo saaha joni ko joni fuɗɗi yiyede e nder ɗeɗon leeɗe hollirama noon ko sagataɓe tokko sukaɓe tokkosɓe taw ko duuɓi toggosi fedde capanɗe joyyi sagat kañumen kewi reggodirde ene jogui labɓe e jasiji ene jogui cabbi ko kañumen kewi rewde e booli kala moɓe potti ɓe jana e mum so tawi ko téléphone joguiɗa ko mbawɗa jogade kala ɓe mbanma gueɗe kamtere nde fewi ɓe kefta ɗum tawa kadi ko nder ɗeɗo leeɗe biteɗe Chebkha e leegal bitegal Elmina hollirama noon e oɗo saaha joni yimɓe hewɓe puɗɗima wadde hen fayre mumen e erago jertino e nder réseaux sociaux ji wonande kay ɗum lidde kadi wonde e kala saaha so laamu noddama so police noddama hewani notitade hen ko ɓoyani ko noon hollirama tigui wayjane e debbo goto walla neɗɗo goto ɓe jani mum ɓe keptini ɗum téléphone mum portable ene joguino kadi fodde capanɗe jeegom ujunere taw ko haalis e limore hinne nde fo jaadi hen e oɗo saaha joni ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar seloni to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagoɗo leydi ndi kalfinade ko fate cellal aadi kanko e gollidiɓe makko ɓe mbaɗinoɓe kewadde kala subaka sanga 10h so hollide ko fate bulletin de santé leydi Sénégal ko fate
oɗon boroso biteɗo covid sappo e jeenayi ɓe kolliri noon aseda hande o aleda hande o wonde nder waktuji no gas nayi cakkitiɗi ɗi e nder jokli leydi he kala ko ujunere temedde joyyi e sappo e jeegomo neɗɗo holkisono e nder holkiso he noon hen capanɗe joyyi e goho tawama e jaati ene mari boros covid sappo e jeenayi e nder ɓalli mumen ɓen noon hen ɓen état banggue pourcentage ene holliri tigui nder temedere kala hen tato piccalla capanɗe tato e ɗiɗo ko fiɗaɓe e nder ɓen noon hen sappo e goho ko contact ko memodirnoɓe e wonduɓe RFI woni contact suivi heddiɓe ɓe kala capanɗe nayyi heddiɓe kala ko cas communautaire woni hay goto men anda to ƴetti RFI o ɓe kolliri kadi e nder ɓe cellano ɓe hen sappo e jeenayi en tampi sanne ma ballitete banggue fofago capanɗe jeeɗiɗo kepti cellal mumen ha no hannirta ni paati galleji men neɗɗo goto noon hawre ladial togui hanki faade ñalawma hande o leydi Sénégal noon togui ko moroso naati leydi ndi faade oɗo saaha joni ɓe jaari capanɗe tati e jeenayi ujunere temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeetato e yimɓe ɗiɗo winditiɓe doggol corona e nder ɓen noon hen capanɗe tati e jeetati ujunere temedde joyyi sappo e goho kepti cellal mumen ha no hannirta ni ujunere capanɗe jeenayi e neɗɗo goto hawri heede ladial ñalawma hande o ko temedere capanɗe jeeɗiɗo e jeenayi ɓe gonduɓe RFI coronavirus tinaɓe kañumen goni e juuɗe safroɓe nder jokli leydi Sénégal kala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jiyana ha to Casamance e mbaɗi haɓade trafiquade drogue en dadiɓe ɓe leydi ndi tawte tawa kadi ko dadiɓe militaire uji zone 5 diwana Ziguinchor ñande sappo e jeeɗiɗi lewru avril gonɗen nu e saaha ɓe gonno e patrouille mabɓe woni tigui ardoyade mabɓe e nder falde Casamance e nder to rewo Sindiane ɓe mbawi tigui yitude toon guesse jeegom taw ko guesse to simme bonɗo drogue mo hinde chanvre indien to remeteɓe mbawi kadi ɓe bonniɗen guesse noon ɓe jiiteɗen guesse ɓe bonni ɗum ha soori ladde e nder fuuyi mabɓe kadi ɓe mbawi yitude ɓulli ɓe mbawti yitude kadi fodde ɓulli sappo woni tigui biidi sappo ne gasa ha lugguiɗi taw ko nder ɗina biidi e nder ɗin ɓulli ko hen tigui ɓeɗo remoɓe drogue keewi so soñi drogue mon ko hen ɓe keewi moftude ɗina ɓulli sappo foof kadi duppama ha soori ladde ɓe mbawi yitude kadi ƴulɓe kewɗe no fewi sakuji ƴulɓe tawa noon ɗen ƴulɓe ko leɗɗe kaɗade soppede ko ɗen tigui woni ɗo coppi ɓe duppi mbaɗ ɗumen ƴulɓe ɗeɗo saaha noon ɓe mbawi heɓtude ɗum e ballal kay dadiɓe ɓe eaux et forêt tawateɓe e nder ndeɗon falde ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal aseta hanki o sappo e jeeɗiɗi lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho wonno tigui ñalawma taw ko ñalawma nayɓi o ko fati kay e mawnirgol oɗon 6e édition taw ko mawnirgol ko fati ko ñalawma taw ko fati e kawguel 6e édition ko fati e ɓuura sillude e ɓuura welde ko janggata Qur'an e nder leydi Sénégal ɗum noon waɗi tigui koto juma mawɗo mo Dakar oɗon 6e édition noon hollirama tigui ñalawma hanki o 4e ñalawma hanki o hollirama tigui ko yimɓe joyo ko yimɓe hollirama tigui ko sagataɓe joyo kañumen mbaɗanno guellona ɗaftodiral ɓen ñalawma hanki o noon ko ɓen woni ɓeɗo hono biyeteɗo Serigne Fallou Niang Félix Fallou Niass on noon o arino ko région mo Diourbel e goɗɗo ne wiye Oumar Dia wondude ceerno Chahid Chérif Aïdara ɓen noon garani ko région mo Dakar Ibnou Ndiaye on arani ko région mo Matam wondude Alhaji Mahmoudou Dramé on arani ko région mo Tambacounda kamɓe kala noon ɓe janggi Qur'an o yesso jury tawa kadi e gardugol docteur Mahmoudou Assana Bousso wondude Algérie najo goto biteɗo Kamel Jidad ɓen mbawi heɗanade ɓe hollirama noon oɗo 6e édition taw kadi ko ɓuura welde janggude Qur'an kamɓe dendagal fo waɗaɓe ɓaddoɓe guellon ɗaftodira kamɓe kala soɓe ndenti koɓe capanɗe nayo e nayo neɗɗo kala noon garɗo premier woni tigui keɗɗo hoore e guellona kawguel ene hokke jeenari taw jeenari ni ko million ngaji nogas francs CFA wondude e billet makka garɗo deuxiéme o ne heeɓa sappo e joyyi million francs CFA wondude e billet makka garɗo tataɓo noon heeɓa million ngaji sappo taw ko million ngaji sappo halis francs CFA oɗo édition noon taw ko fate janggugol Qur'an ɓe inni ɗum tigui woni pare woni tigui ɓe innira teddinira oɗon 6e édition koko oɗon biyeteɗo khalife biyeteɗo hoɗo ibnu biyeteɗo Cheikh Ibrahima Niass ɓurɗo lolirde Baye Niass ko kañum tigui waɗana ɗum kañum tigui teddinira ɗum noon final makko woni kawguel guel final muɗum ko ñande nogas e joyyi lewru avril woni lewru setto gonɗen ɗo to Dakar ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal guila lewru korka ndu dari kay faade oɗo saaha joni ene teska tigui e nder juma moɓe mbiyata ɓe mbiyata Massalikul Jinana woni juma ɓeɗon muritnaɓe tawateɓe nder Colobane to Dakar guila kay korka dari faade oɗo saaha joni dendagal kumtari woni kay guila tajgol ha e kirade kala ko ɗon nder kala badɗo ɗum keɓde ɗum e nder juma he ɗum ko gratuité woni tigui kamɓe daari kay oɗo saaha joni gam wawde tuppitade ko fati e kumtari e bottaji dendagal humtotoɓe e nder oɗon jama hono biteɗo Cheikh
Abdoulaye Dia on ko entrepreneur o liggoto ko to wiite Sénéco on addi ballal mum non ko ballal makko non ko enveloppe o rokki ballal ngal non halfinabe ko fate organisation non ardi dum ko bitedo Mamouna Dia wondude bitedo Serigne Bouye Gueye ko be don kalfina ko fate njuburi di don kumtari battedi e odon jamande be ciomti enveloppe o non be tawi hen tigi woni hen ko 5 millions woni million ngaji joyi francs CFA taw ko ballal odon bitedo cheb on taw ko ballal odon bitedo be taw ko ballal odon bitedo Abdoulaye Dia ko entrepreneur ko ballal makko yobe ballitoro ko fate ndi don kumtari e odon juma ha joni kabruji men demgal pulaara senu men leydi Sénégal ko to leydi Mali paden jena ha to nyono asata hanki o sappo e jeedi lewru avril hitande ujunnaaje ɗiɗi e nogas e goho ene hakku en keeɓi kabaru wonde kay sappo e joyi neɗɗo taw ko gollotnoɓe e guesa mo mbiyata chantier d'aménagement taw ban on chantier noon ko jaajeede mum wertago mum ko ujunnaaje ɗiɗi e temedde nayyi capanɗe jeeɗiɗi e jeetati hectare ko fati e guese remru taw moɓe mbiyata office de Niger ɗon tawe tigui e nder nokku to ɓe mbiyata mbewani tawi nder nokku mbewani noon ɓe noon sappo e joyi nanga ko nangganoɓe kamɓe kala koɓe dahanoɓe bifta kene wona joni balɗe joyi kamɓe kala kan noon en keeɓi kabaru wonde ɓe goppitama hano hannirta ni eɓe celli eɓe kiisi e saaha moɓe nangate kadi eɓe nawduno e otoji mabɓe nayyi hen ɗiɗi ko marché hen ɗiɗi ko camion ngaji ɗi hinde ben camion ngaji ɗiɗi keddiɗi otoji ɗiɗi keddiɗi ko ɗi hinde pick-up kamɓe sappo e joyi kala ɓe goppitaɓe eɓe celli eɓe kiisi kamɓe goppitaji mabɓe ɗi kala otoji mabɓe nayyi kala goppitama e oɗo saaha joni ma en gartu hen noon so tawi kay en keeɓi hebde kay haqiqa holno ɓe goppitira ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mali kedoɗen jagoɗo leydi ndi kalfinade ko fate cellal aade gollidiɓe mum ɓe ɓayini communiqué mabɓe mo tongode temedde nayyi e sappo e goho ko fati oɗon mboroso biteɗo covid sappo e jeenayyi ko asata hanki o kirɗo ɓe ɓayini oɗon communiqué ɓe kolliri ɗon ñalawma hanki o nder waktuji nogas nayi cakkitinoɗi ko ujunere temedde jeetati capanɗe nayo e tato neɗɗo kolkisono tumanoɓe yataw gondani e mboroso coronavirus e nder holkiso he ɗon hen temedere capanɗe nayo e joyi tawama e jaati ko fiɗaɓe mboroso ɓe kolliri e nder ɓe cellaɗo ɓe hen capanɗe jeeɗiɗo e jeegom kepti cellal mumen hano hannirta ni yimɓe tato kawri e radio so tawi noon ko temedere capanɗe nayo e joyi hesɓe fiɗaɓe mboroso coronavirus en noon ɓe noon keñe ba ko yimɓe nayo so nokku to wiyete kati ko yimɓe sappo e jeeɗiɗo to wiyete Kalambankoto ko sappo e jeegom to wiyete Kadialo donc neɗɗo goto to wiyete Ségou ko yimɓe ɗiɗo to wiyete Korinze ko neɗɗo goto to wiyete Mopti ko yimɓe ɗiɗo Bandiagara ko yimɓe ɗiɗo Kidal ko neɗɗo goto heddiɓe ɓe kala koto Bamako lamorgo leydi ndi ko toon piɗa mbaɗi noon e yara e oɗo saaha joni sappo e ɗiɗi ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati neɗɗo winditiɓe doggol coronavirus hen ujunnaje jeeɗiɗi e temedere capanɗe jeetato e joyi kepti cellal mumen hano hannirta ni temedde tati e capanɗe jeegom kawri hen ladial tugui ko rafi o naati leydi ndi faade oɗo saaha joni ñalawma hande o noon ko leydi Mali jogui wonduɓe mboroso coronavirus taw ko heddiɓe juuɗe safroɓe ɓe jaare ujunnaje ɗiɗi e temedde jeeɗiɗi e capanɗe tato e yimɓe nayo ha joni kabaruji men e demgal pulara to leydi Mali ha joni yen ha to falde Farabougou noon ha Haut Conseil islamique du Mali ene haɓra dendagal opinion nationale et international wonde kay jaam duumiɗo sifama woni tigui wiyete c'est le fait définitif sifama hakkude ɗe ɗon pelle ɗiɗi woni pelle joguitiɓe kay woni pelle seɓɓitiɓe witeɓe katibade masina hakkude mumen e dozo kay tawateɓe nder falde nden sifande noon dendagal toɓɓe ɓe cifnoɓe pamodirno e sifande mabɓe ɓe cifodirno ñande sappo e nayyi lewru mars ɗen toɓɓe foof ne tawe hen ɓe pamodiri eɗen toɓɓe so wona kadi woni ko jeyaka hen tan ko toɓɓere wotere nden toɓɓere noon e nder 14 mars noon ɓe namdirno ko yo armée leydi Mali fama yinde fama yo jaltu ha laaɓa e nder Farabougou e oɗo saaha joni noon nden toɓɓere ɓe itti ɗum ɓe jaaɓi kay armée leydi ndi ene heddo ɗon taw kalaɗen cifodiral jamme e kisal ene duumo hakkude mabɓe ha joni kamɓe noon woni au conseil islamique du Mali noon eɓe jetta eɓe mana hono jagoɗɗo leydi ndi kalfinade ko fate réconciliation biteɗo colonel major Ismaïla Wagué darde mum manto dinde no fewi dari kay ha ngal ɗon cifodiral wawi heɓede eɓe manta kadi eɓe jetta eɓe ndono dendagal dariɓe wawde ɗoftudeɓe kay ha ngal ɗon cifodiral wawi heɓede ha joni koye on fannu keddoɗen to jeeni so tawi kay dozo en e jihadiste en pamodiri cifodiri sifande jaam duumiɗe duumo hakkude mabɓe to falde Farabougou ɗum noon to falde jeeni wona ɗum woni toon saabu kay ɗeɗo balɗe kala ko pelmodiral hakkude garmi garaji musɗi woni hakkude ɓeɗon pelle ceɓitiɗe ɓe katibade masina hakkude mumen pelle ceɓitiɗe goɗɗe hakkude mumen e ɓeɗon witeɓe dozo en hodde yimɓe hewɓe masi hen pittali men guure kewɗe duppama hen yimɓe hewɓe kadi dogui latima dogo molto yo goppi guure men hollirama noon bone fuɗɗi
heddi hakkude mabbe non di don kari lon di ngadi malaji kana wala lewru e feccere joni caggal kayne be don dozo en de be jinno heptude feccere e kay e ngura taw kadi ko sakuji maro e sakuji gawri di katibade masina heptuno kay e juude yimbe taw kadi ko imbadi ko biata zakata woni impôt ji be keptino e de don gure de be jettata ko wiete prélèvement impôt be don wiete be dozo kanyumenne namdi bi tigi ma keba hen feccere ko dum sabino non garmi garaji hakkunde mabbe ha wonti kareli e odo saha joni ha e odo saha mo kalaten jam e kisalla suwa artude hakkunde mabbe kambe katibade masina e fe gondude e be don witebe dozo en ha joni kabruji men e demgal pulaar sen be mato leydi Mali ko to leydi Côte d'Ivoire padena ha e odo saha joni non suwa taw andede holde man Laurent Gbagbo men do wonde horji leydi ndi kanyume gonnodo jagodo mum bitedo Charles Blé Goudé be woppitabe kay taw ko CPI woppitibe ha labi odo saha joni tawtebe to la he hay goto taw anda taw nyalam poti artude e ndara leydi mabbe kambe non tugi kay de CPI holi tigi wonde ko be goppitibe ha labi kambe lo kalbe ko yidde mabbe ko artude e odo saha joni e ndara leydi mabbe kanko Laurent Gbagbo non o hebino passeport makko diplomatique e passeport makko ordinaire kala e odo saha joni kadi laamu ngu holiri laamu Alassane Ouattara holiri tigi wonde dendangal hurumaji di mennodo wonde horoji leydi hebno woni ko yiti estati horoji leydi men wonde horoji leydi ma o heba ha no hanirti ma waw kadi jogade ko dendangal fireji makko ummade mo to la he hawa atta e ndara leydi makko ma waw jittude mo kadi en charge jogo sécurité makko den ka e kisal makko so tawi non ko bangue Charles Blé Goudé Charles Blé Goudé non ha o saha joni so hebde passeport modum so taw kadi andede so tawi kay ma artude leydi he walla so tawi attata e ndara leydi he kambe di suttinde on non kambe di kala non kanko Charles Blé Goudé Laurent Gbagbo kala tribunal mo Côte d'Ivoire koko ñawnobe mo nema be fu tajanade lelo duubi nogas e kaso kono hakkillaji kewdi ene dabini kay so tawi kay be mbawi artude ndar leydi he ma laamu Alassane Ouattara ma yafobe ha laaba e ko badi ko wiite grâce présidentielle selumi ma to leydi Côte d'Ivoire ko to leydi Tchad padena to leydi Tchad dona gila kay jana sappo go lewru avril gonden du faade odo saha joni teska tigi be don rebelle ta kadi ko rebelle wiitebe fakete woni front pour l'alternance et la concorde di Tchad umuribe to leydi Libye odo saha joni tawe to rewo leydi ndi ha tengti to rewo nokku to wiite mawo e dara région mo kanena to sane non tawe fode temetre kilomètre hakkude mum e capitale lamor ko leydi Tchad aseta hanki onon sanga 15h30 teskama tigi ngarmi ngara gadano woni tigi perbondira gadano hakku face à face gadano hakkunde mabbe armée leydi Tchad taw ko armée de terre wadi jalawma hanki o dum non ko sanga 15h30 wadi tigi perbondiral hakkunde mabbe yimbe hewbe non kolri wonde be don robbe den be madi tiko tactique mabbe non ko feccade be madi pecce feccere kala wodi nokkuji to nelda ngam ka yidde dergide laamu dona bitel Idrissa Déby etno nyalawma hanki non biden pam perbondiral mangal wadi hakkude accrochage mabbe taw ko hare mabbe arwani de armée de terre wadi hakkude mabbe e be robelen taw tebe to rewo leydi ni en cuba hebde non bilan ko fati kay e wasbe hen pitali men ko to Cap Vert cakkitorden ko aleda hande sappo jeetati le sappo jeetati lewru seto ida ujunnaji didi e nogas e go leydi Cap Vert yehi sumgoji mum subade ko fate charliyeji leydi mum ko capande jeejido e dido chardi yanki pour jodanade leydi ni to suudu jakkali ndi e odo saha non holirama fodde temedde jeegom biri moni fo hetti ngembe mum belede je e be don capande jeejido e dido dabinibe subede ko odo saha joni non teskama tigi wonde leydi Cap Vert ele jeya tigi e leydele burde hewde jam burde deje burde wonde stable e ndara sous région kala siftinde on non Cap Vert jeya tigi koye leydele tawa kadi ko leyden jeya tigi koye leydele Cap Vert jeya koye leydele tawtede e ndara fedde CEDEAO ko leydi burdi hewde jam burdi wonde stable e odo saha joni e ndara jokuli région kala musibe teddube gasi ha laabi dum do wonno ko min tonga don kabruji men e demgal pulaar do e haalirde ko musidde mon sehil mon Ghali Abouba ketki malaki jam yo jam Allah jogom jogon